Elhaj Mamadou Lamine Ban mi salmini on. A salmitama ani hettiɓe radio o fof calminama kala ɗo mbawɗon wonde. Kawtital leyɗe AES ko ɗum woni leyɗe Sahel, Mali, Burkina Faso wondude e Niger, ɗe leyɗe yalti e nder fedde CEDEAO ɗum timmi. Onon joma jawlo en golloɓe société ji jogiiɓe société ji e leyɗe goɗɗe wonɗe wanwa e nder leyɗe CEDEAO, ko honno yirɗon walla ko honno jaɓɓorɗon ngal pellital? Opérateur économique en ɓen ka ko golloɓe tan ko dardoɓe gostodiral hakkude opérateur économique en, c'est à dire julankoɓe wonɓe e ɗeɗo leyɗele e leyɗele goɗɗe woni koye CEDEAO ɗe woni ko ɗum ɓuuri hewde saabu enen koddi CEDEAO leyɗele mum sappo e nayyi ɗe e ɗeɗo leyɗele kaleteɗe ɗe eɗen gondi ko adi argol CEDEAO walla ni ko adi indépendance aɗa andi e leyɗele men ɗeɗo Sahel kanje kaaleteɗe ɗo ennam fof eɗen jokkodirno e banggue julagu gila nden koɓe jeeyanno tan ko dabaji e lamɗam e ko remete ha addi joni gueɗe kewɗe janti hen ko jiida e ɗum ɗon julankoɓe jeeli ko leyɗele ɗe gudditano julankagal ko wonno ɗon ko soko tawi ɓeydaki wata usto ko wonno ɗon e banggue jandiral ko wonno ɗon e banggue sodde e yeyde ko wonno ɗon e banggue jooɗade ɗo weela e uddidde entreprise mum ɗo weela ɓe kaltida ɓe potta ɗeɗon gueɗe wasa wattede e gueɗe patuɗe e affaire dawrugol ko ɗum woni ko julankoɓe hewɓe jeeli ko ɗum kadi hay joni minen ɗo leydi Mali ɗo e namna délégation immima Côte d'Ivoire arde ɗo e nam délégation o ko leyɗele sappo e ɗiɗi keddiɗe e CEDEAO ɗe e leyɗele tati gonɗe e AES hande ɗe ɓe gaari hollude laamu leydi Mali ndi ɓe jaaha kadi ɓe kolloye laamu leydi Niger ɓe kolloye laamu leydi Burkina Faso wonde kamɓe population o ɓe alda probléme eɓe jiiɗi heddodade gollidde no worano kontinde e koddigal moƴƴal hakkude maɓɓe yaha gara heddo ɗon corodiral e gostodiral heddo ɗon moni fof yo dar intérêt ɓiɓɓe leydi mum wasa darde goɗɗum ko Allah waddi ɗeɗo leyɗele ɗum noon keddotoɗen e ɗeɗon golle ko ɗum woni ko julankoɓe jeeli. Ko nafoore honde joguiɗon tawata so hawringal cergal laatike nde nafoore ittama bononda waɗay? So ittama ka bonande mawde waɗan saabu mono foof ene hatujini e goɗɗo wonɓe leyɗele Sahel ɓe won gueɗe ɗeɓe jogui e banggue remru e banggue dabaji yimɓe wonɓe banggue leyɗele jimɗe maayo jeeƴe ɓe ko ɓuuri hewdene hen ɓen gueɗe mbaɗani développé toon sanne haaju mabɓe ene ara hen ɗum noon so tawi wonɓe ɗeɗo leyɗele ɓe keeɓi ɓe mbaɗi production ɓe mbaɗi dabaji mabɓe ɓe payniɗi eɓe jiiɗi yaade yeeyoyde soit ko dabaji dariji ɗi soit ko tebbuli mumen walla guuri mumen e ko nande ɗum yaade yeeyoyde ɗo jarata koye ɗeɗo leyɗele ɗum ko nafoore so tawi ɗum iwi ɗum kadi ene adda lor ɗo iwata ɗo en nam wasde hebde ɗumen na ɗo jeeyoyi ɗo fayi ɗo en nam wasde hebde ɗumen na ko kutori leyɗele gonɗe dande kosɗe ko ɓuuri hewde ene e mabɓe ko jomiraɓe en no wiyete gollirɗe industrie petite moyenne industrie pewno goɗe baylitaɗe guila e gueɗe baylitaɗe e banggue remru walla baylitaɗe tan dani poreji baylitaɗe e gueɗe pewjaɗe e nder usine aji ɗum ko toon fewnete saabu société ji mawɗi ene jooɗi toon e ɓenne kadi ene jiiɗi ko moƴƴinta ko nawa ɗo yeeyete ko wona ɗum ko kadi leyɗele ɗe ene jogodiri kadi relation e banggue port saabu ɗeɗo leyɗele tati fof soko tawi a daari ɓe ngala port Mali premier port Mali ɗo marchandise mum ene iwra ko leydi Sénégal kala ko ene naata ɗo Mali ɗo walla ene yalta sa fecci ɗum pecce temedere a tawan hen pecce 60 walla ha 70 ko port Dakar iwrata ɗum ne kadi nafoore mawde wonande hen leyɗele ɗiɗi ɗe foof Sénégal ene naftoro hen e banggue taxe uji e ko nande ɗum hakke 600 milliards e ko nande ɗum ɗon ɗum wona gueɗe pamɗuɗe ko yeru tan ɓammi e Sénégal miɗi wawno ɓamde yeruji goɗɗi wonande leyɗele keddiɗe ɗe firi tan ko mbaroji nafi dundu nafi mbaroji. Namdal sakkitingal Elhaj Mamadou Lamine Ban hayso tawi AES yalti e nder CEDEAO ngal gollidal moƴƴal no wawa jokkitade? ene wawa jokkitade saabu sa daari won leyɗele jaltuɗe e CEDEAO taw gollidal ne heddi ɗon ko wayno Mauritanie leyɗele goɗɗe ene e pelle goɗɗe ko wayno association fleuve Mano organisation ngaji goɗɗi hakkude won e leyɗele ene goodi ene keddi ɗon tawa firtani CEDEAO min kam mi sikki joni leyɗele ɗe ardiɓe CEDEAO ɓe e ardiɓe leyɗele AES ɓe ɓe jooɗoto ɓe kaltitta holko groupement ji ɗiɗi ɗi mbawi rendude mbaɗa
holko ɓe mbawa rendude wadde fawade e politique e oɗo saha koɓe mbawa rendude waɗa ko ɓe joni ɗum banggue ɓe ƴeema koɓe mbawi waddude ko Allah ne wawi addoyde waylare ɗo e yeeso haqqillaji goɗɗi keeɓo ne foof ene wontira gotum haqqillaji kadi ne mbawi heɓade gollodire tawa wontani gotum ndenden ñaamen ko enen foof ken ɓiɓɓe galle ɗum ɓuuri yodde enen foof gadden no wiyete defen ñamande men gadden ɗo mawɗo galle ɗo e namna ñamden. Elage Mamadou Lamine Bane mi yetti on sanne on jarama. On jarnama.